en ɓooyi yewtidde eɗen ñaagi noon Allah jomiraɗo jurno ɗum sabu kalde pottuɗen mboɗe sikki ko yiɗi tan ko ene ɓeyda en yidde kadi mbasen humpodirde min ko on façon politique gonmi jinmi ko kala ko mbatten jewtiden ɗum ene moƴƴi kadi minnene kala ko ƴettumi e orientation ji politique tade ko ɗen gonde politique mi haal noon hande leydi ndi wonto tolni leydi Sénégal tolni ko ina fayi e élection hitande 2024 mbimi ene moƴƴi responsable uji guure ɗe ngara min joddo min kalda hen seeɗa sabu won funti dogowo e nder leydi Sénégal wiide oɗo élection garowo ko kaari woni candidat ɗum wona haala citoyen min Ceerno Mahamadou Sy mi wawa wiide kaari wawa wonde candidat kaari wawi wonde candidat mbawmi wiide tan ko kaari ñinganmi jimi ko kaari on candidat ko ɗum mbimi e président Macky Sall ko heddi ko won ko wiyete conseil constitutionnel enen foof ƴetti deftere tongude charɗiji Sénégal kalfinɗen ɗum conseil constitutionnel mbiɗen ɓe kala ko woni e laamu ko an haalata min hono yarata wadde so élection yonti so mawɗo Demba waɗi candidat min mi waɗi candidat ko conseil constitutionnel tan wawi wiide oɗo ne ɓenna oɗo ɓennata wadde koye kanko Sénégal foof sabboto kono wona politicien tan cuuso reedu daro o wiya kaari wawa wonde candidat kaari o wawa wonde candidat so taw ko président Macky Sall mo jaaruɗen o nde laaɓi eɗen mbawi darodirde Sénégal naaɓe guite e guite kalen ɓe ko woni hen ko saabu deftere nde winda hen ko mandat Sénégal ko duuɓi 5 ɓe deftini hen hay goto wawa wadde ko ɓuuri mandaji 2 président Macky Sall mandat makko guiɗanoma waɗi duuɓi 5 ko 2019 fuɗɗi ha oɗo 2024 mo paaɗen gonga wawa wadde ko ɓuuri mandaji 2 kono taw ko mandaji duuɓi 5 wadde ɗum ɗon oto hay goto fijjir hakkillaji men ɗum firti noon o leader politique mo jaaɗan ɗon biyeteɗo Ceerno Mahamadou Sy ɓinguel mon mignon e foof mon so nden yontoyi sago makko ko président Macky Sall yo won candidat o yaara e makko laaɓi ceer ko heddi ko noon wona décision makko wona décision mon ko conseil constitutionnel kamɓe darata deftere nde kone haali ko e candidature mo président Macky Sall addi o so raw ene yaada donc ɗum ɗon woni débat politique hande dogowo o mboɗo yiɗi commune nabbaji naɓe ganda holko woni hen miijam mino hande won journaliste uji mawɗi gummiɗe France garina namdo président Macky Sall hande ɗum sarama e dente kewɗe sarama kadi e réseau ji mawɗi ɓe mbimo ande a wino ko mandat ɗiɗi tan mbatta président Macky Sall wiɓe eyyi min wino noon kono neɗɗo miijo mum e yiyande mum e saaha hande o janggo ɗum no ene wawi waylade neɗɗo wona deftere kamil taw a wona waliw a wona Allah jomiraɗo ka neɗɗo tan hande to tolniɗen to Sénégal tolniɗo enjeu ji ɗi gonaɗi ɗi cikkumi kala jiɗɗo Sénégal so président Macky Sall wino wonta candidat ni a haɓate makko yo won candidat par ce que eɗen payi 2024 e pétrole eɗen payi e gaz mi ɓooyi on wiide ɗum so naati e leydi na adda fitnaji won politicien ji ɗi jeeton ɗo jogui auto ji joɗɗi ne jogui 4x4 uji joɗɗi ne jogui kalis kewɗo taw liggaki holto ñitti ɗum won durɓoɓe ɓe less ne mbiya ɓe dillide Sénégal ha dilla so Sénégal dilli nden min mbawata arde min nokka pétrole min nokka gaz min jaaha hajuji amen ko ɗum woni gonga wadde kala min jumɗen ha change ɗen on régime mo président Macky Sall fawiyeno en ñagata ɗum Allah kono ene wawi dillinde leydi men te en jiiɗa ɗum wadde noon e gondumi e politique ina moƴƴi mi haalnaɓe nden yiyande mi haalnaɓe nden darde mi haalnaɓe on ligguey saabu mi noon wonko jiiɗanɗen nokku o te ɗum won ko ɗaminɗen hen e président Macky Sall